Musidɓe wonɓe ɓen suivude ka assistance humanitaire d'urgence, hannde kadi hiɗen ka meɗen laafu ɗo. E ngoo hoɗo wi'eteengo Doŋol Timmbooɓe. No faami ɗo no e saaji feƴƴuɗi wonno ko humpitaɗen fii ko fewti e sonnaajo no jibini ga funeeɓe, funeeɓe tato. On est là aujourd'hui, ka ɓe musidɓe meɗen ɓe Doŋol Timmbooɓe ɗo. On est avec la sage-femme, ko o sage-femme jo ɗo, docteur jo golloowo laafu ɗo. Haray ko ɓe woni ko assisti on sonnaajo haa o jibini. Haray en weltanto ɓe, jarnen ɓe fii wakkilaare maɓɓe nden. Ensemble, on ɗowtay men. Haray onon ɗon humpondire ɓeynguure nden. Présenton men neneɓe ɓen. Men ƴetta bobo ɓen kadi. Assalamu aleykum. Ala ga. E gurne. Awa, awa, awa. Meɗen e jam. Men hewti e jam. Alhamdulillah. Awa. Onon woni? Baaba bobo ɓen. Onon baaba bobo ɓen. Alhamdulillah. Allah lanɗo wurnu ɓe barkina. Haray en ƴettay ɓe. Ala, ala, ala. Bravo. Ko Miss ɓe non goyni? Ko Miss ɓe, ɓe laba. Ah, oui, ça c'est bien. Ah, voilà. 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 D'accord. Le deuxième, hein. No deuxième jon. Bravo, bravo, bravo. Allah wurnu barkina few. Voilà, tata, bon, vous avez vu, c'est le troisième. Toutes mes félicitations. Allah wurnu barkina. Ko ɓee ɗoo woni baaba bobo. Voilà, ko honno maakita ɗon? Min ko Mamadou Aliou. Mamadou Aliou Diallo. Allah wurnu barkina bobo ɓe nani. Ko tawata men ɗo. Ko men naɓi junngo e mum ko ɓuri sattu. Tawi mi tawi taaɓe alaa. Oui. Few. Hara ɗum ɗon, on tino tori jama on. Ballal. Alaa few. Alaa ko ƴettitire. Bobo ɓe heɓike. Ko honno innde bobo wona heɓiloreede ga? Ni, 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 eɓɓoore nden fof ko e junngo jama on, bolonda on fof woni. Hay huunde ko on tigi anndi, e sooke no woniri, alaa, ɓay kañum hay huunde jogaaki. Innde bobo ɓen ko hennde tuma? Ko e alati yontere hannde jooni. Yontere hannde. Yontere hannde. Aroowo ɗo. Jooni hay huunde alaa ko woodi. Hay huunde eɓɓaaka. Hay huunde alaa ko on tigi eɓɓi. Oui. Hay huunde. Ko on ɗo ko woni wo, ko woni no e sookeeje jama. Wona tanƴinaade nun ko ni wa'ayno. Ko Allah addiri ni. Haray tawi kadi feere alaa. Oui. Nara ga kono on tampaali? Yettude Allah, on tigi tampaali ɗum. Alhamdulillah. Awa, Allah wurnu bobo ɓe barkina. Amiin. Awa, ko nde moƴƴere ɗo ɗo woni ko men humpiti toon. Men tawi yo men hewtu, men hiwro on. Men darta si tawi cellal ngal no ɓurori. Awa. On jaaraama. Awa, awa. On jaaraama. No hollirɗen no hani hiɗen ka meɗen ɗo, ɗum ko senngo Doŋol Timmbooɓe, fii hewtugol hiwrooɓe sanfaaɓe ɗo tato. Funeeɓe tato tawata ko ɓe neeniraaɓe men ɗo, ko ɓe ɗo woni ko funi ɓe ɗo tato kala. Ko ɓe fow non ko ɓe jiwɓe, wano hollirɗen non, alhamdulillahi rabbil alamin. Ɓe fow hiɓe e jam, neene boobo on kadi hino e jam. Haray innde assistance humanitaire d'urgence, men waawi mottindirande en ɗum ɗo, fii tigi tigi on, hewtingol ɗon ko wallitoren ka ɓeynguure ga. En annditinay non ko walliti fii yo muraaɗi newo ko tantiraaɓe men goo, wi'eteeɓe tanti Halimatu, wonɓe Belgique. Haray ɓen waawno addande million 1 buuɗi Lagine. Sooda goɗɗum ngo e ɗii ɗoo haa ka ɗum ɗon hewti ɗon. Haray piiji hedditiiɗi menen kadi mojobere nden ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, men ɓeyditi e hoore ɗum ɗon. Haray ensemble on va voir ko honɗum woni ko e ballal ngal ardi e muɗum nani. Première valise. Ok. Donc, hino ɗon ferme valise ara non hino. Ko conci juɓɓe woni nder ga. Ay, na gooto, ko ɓe buy. Aray hino. Ɗo kamɓe fof mo darata ko honno wawata heɓor mannaade toon. Aray goɗɗi goo kadi no toon wattoraade ɗi ɗo. D'accord. Voilà. E complet. Kala e complet mum e mawɗum. D'accord. Voilà, d'accord. Ok. Ok. Ɗum ɗo ko fii. Monsieur, s'il vous plaît. Voilà. Ɗum ɗo haray ko fii juɓɓen. Hein? 11 complet. Wata tawta ɗi ɗo. Voilà. Ɗiɗo kadi fof ko ɓe wattane ley goɗɗi, waɗa goɗɗi hoore. Donc 11 no ɗon. Donc ino goɗɗi goo ɗo kadi. Ɗo kadi incomplet, ɗo kadi deux, trois, quatre, cinq, ɗo six, sept, huit, neuf. Ayi ɗo kadi, ɗiɗo kadi fof no e poore. Voilà, donc. Ok. Ɓeyda ɗo. Ko ɗiɗo woni nder ga fii bobo ɓen. Ɗa 11 ɗo, neuf complet, fof jillindira tawta e ɗiɗo. D'accord? D'accord. Nani, waɗire ɗum ɗo ni. Nani, en attendant ɗo e ndaarde kon ɗo woni o valise ɗo kadi. Haray ɓe addana kadi ɓiraaji. Haray ɗen anndi ko funeeɓe. Haray ko ɓe tato, nene boobo on tuma goo no hasi ko tawata en ɗiɗi wawata ɓe yonde. Ala, haray ko ɗum ɗon kadi on addani ɓe ɗi ɓiraaji ɗo, ko ɓe ɓeytira e enɗi nene maɓɓe ɗin. Fii ko ɓe yara médecin ɓe ɓen ɗo, kamɓe ɓe falti ko honno woniri. Donc ɗum ɗo kadi waɗama ɗo carton. Voilà. Ɗum ɗo kadi ko teddungal moɗon. Allahumma amin. Voilà, on va continuer toujours. Ɗo kadi ko teddungal moɗon. Serviette ji no ga, tawata complet ji no ga kadi. Hein? No ɗo deux serviettes déjà, trois serviettes. Ɗi complet ji ɗo ko ɗi 30. Ka valise ɗo e ka valise ɗo. Hein? Tawta noon ɗi conci sorniteteeɗi ɗo. Allahumma amin. No watti noon e o valise ɗo ɗiɗi, e o carton ɓira ɗo, pampers ji e saaku ɗiɗi maaro, e ɗi 500 000 ji ɗo. Haray ɗum noon kadi ko e watte ka faabo fii ko fewti batte mum. Donc haray e baaben ko ɗum ɗo woni ko ɓe waawi hewtinde e moɗon e inde mojobere amen nden, assistance humanitaire d'urgence. Kono mi wiiri noon tanti Alimatu Belgique, ɓaltore million 1, ko hedditi kon fof ko e mojobere amen nden, ka keeso amen menen kadi, ko ɗo woni ko men itti, men waawi e ɓeyditude. Fii hewtingol on ɗi muraaji ɗo. Ko wonani? Haray ko teddungal mo. Allah wonno boobo ɓe waɗa barke maɓɓe nani. On jaaraama, on jaaraama. Haray merci beaucoup une fois de plus. Merci à tanti Halimatou. On jaaraama buy. Au nom de toute l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, en weltanike wallitiiɓen, en weltanike tambitiiɓen ka baŋŋe cellal ga, haa hewti e kala wonɓe tambitaaɓe e baŋŋeeji ɗin fof. Haray on jaaraama une fois encore de plus. Au revoir.